Bandiraɓe sehlaɓe kala kono joola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joɗɗo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebdemo jaadiɗo Pinde TV gando ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wiyete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal ngam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni ganda joɗɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkude e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum. Sérimon galle Amadou caggal lebbi ɗiɗi no yawti mumin kollu mon hono Binta wattini e sohna e Riya Daoud caggal no yummum sanki entreprise mun yani mumin kollu mon tigi he galle Amadou hono yarno e situation ngaji lebbi ɗiɗi yeeso mumin gartan mon tigi e caɗele ɓe gurnoɗe he Sérimon galle Amadou. mi yaltima seeɗa nomi artigil nane ɓirtimama ɗo ha nani nder suudu la dawɗo ɓiɗ noon jewtomi seeɗa ko jaam ka ko jaam bolorula gila Allah addi en e oɗo galle ha joni en jewtidani no poɗɗen yewtirde ni saabu pular ne wiya Allah rokkata luɓal kadi julɗo kala ko Allah fawma jabbat ɗum Allah woni wonde gomɗinde nde kadi neɗɗo to dañɗa jamɗo ɗamino goɗɗum ma ar ko wona jam hande eɗen guura gurdam musɗa kono woto jejji tan hanki weɗino yo Allah yurmo jaaɗo ɗonno ɓuɓɓat an ka duwana yumma wuuri ha maayi ko duwani noon ɗum noon wuurata kono rufata
mi yehi noon to galle kawma kawma Musa gacca hakkilo no feewi sabu pulaar no wiya sa yiti on to maayi Dawuda Musa enen ma jiɗima e ba te neɗɗo sa natti wiide yumma tan kawma woni jinnaɗo ma jagguɗa ko woppu ɗum haala ka sehilam no feewi te gila nenam sanki ha joni a woppani te aɗa wawno wiide entreprise am yani liggotoɓe ɓe jeehi nenam kadi sankima waɗa ƴeewoya banggue goɗɗo kono a waɗani ne jertinirɗen e appartement men to minema koyngal e koyngal ha dañcuɗen ɗo to mboɗo wawi wiide ɗo ko yoɓete ko feccere foof ko an lijjitata ɗum wadde tawi ko sehil tan mi nanguirima tigui ka sehil wallah kono noon a tooñi kam seeɗa wona toñanmi han kay d'accord par ce que a majjani hakkundema e kaw Moussa hayno nenam wuuri nde welani saka joni te kaw Moussa ko liggoto ko e jawdi makko ndi to heɓiri ɗum foof en jooɗima mi haalni ala ko majjuma hen wadde kaw Moussa jawdi makko gila yeeso nenam mi haalino mi sohlani gurdam makko mi sohlani maari makko Dawuda gacca hakkilo to wima ko goto kono mi yarani to Moussa pour toñdem ay ɓe mbi gacci dat ɓuuri gacci ɗum tu Moussa ko ƴiƴamma ko endamma ɗo ko jeeta kalis mo gaddanmi eɗen ndeɓa o appartement foof ko Moussa tottatan ɗum mi halanma gonga hande wona yewdema wona yewadema neɗɗo jaggat kono yo won goppo o Allah e tanɗo en o jaggat lewru ndu ñagoɗen mo woppo lewru ndu saka enen aade a nani kala ko jagguɗa woppu ɓiɗe yaha koyɗe masalaha pour aade Moussa mbatonno kosam e lacciri ndi a waɗa nde ɓuurima kanko waɗa nde ɓuurma onon jiiti Amadou a famata min kaw Moussa ko waɗi amen ko mbiɗa anndi min mbiɗa anndi kono wona ko boni fof wedde Moussa gartiren ɗum so jaɓi artuɗo wayno moƴƴum foti waade ni o atta e famille makko gacca hakkille tan mbiyannoma kadi ko ay ɗum ɗo woto waɗ messére aɗa miijo gonga ni cankiraɗo jinnaɗo mum foof hitaade iwata e ma kono artiri hakkille ma kadi jaɓa gueɗe Allah ko Allah fawanma mette wona aade jaɓɗa ɗum Allah ɗum tan ñagoro ma a nani ha wacca miijo ɗi moƴƴani inchallah ɗum yaha ɗo naan kumbis an ko namdo darpami kumbis ɗemgal ma ne ɓurtiɗi ɗemgal ma ne mawni kumbis nangu ɗemgal ma ngal sugu Allah ñande fof ka noddare tesanteji kumbis bedda leegal wuro e galle kumbis nangu waɗam ignoré ne mbaɗinmami ignoré walla wawa wonde min de mi anda ko ɗemgal am holko tampinma e joni ko lijjitta jagam to paami walla to jottomi bottaji ɗi deftaɓe ɗiɗi yaara joddoɗen ñaame ɗum tagi mbiɗe liccito faɗa surtout ko mbimami ko welani ni ɓooyi hakkude men lawol ngol nen ko yajat ko fof ko kal saɗa wawi deftude kokka ham ñaam goppana kam ɗo so andi a wawa barmi o e bottari ni fof ñamdu anani goppa kam ɗemgal bawgal nawde ɗum ni kay ko ɓooyi hakkude men hay mo yiɗi jaam wawa dañde ma jaam ande robbo ma mawɗo Lia, Naam, ta Binta. min hande mbaɗa wonde e weltade min tan Allah gandi ɗum Ma rawde? eyi I ko kewi? concernant hakkude ma e
tante ma soxna soxna eyi galle o rek sa hankadi ne justice hefti galle o ici e ari yaltiniɓe par ce que kanko o wino ko bamma jeeya galle o kanko jeeyi mais justice ƴeewi kayitaji ɗi fof jeeyawama tawa hen ko inde bamma wan jeeyi ɗum joni no jaɓi yaltude laamu kay aɗa andi ala ko foti ɗum de so laamu darima pour yaltindema o yaltat ɗum de kala kalanno ɗum so wona an mi jaɓata sohna ba tan yalti oɗo galle o yalti to o yalti yaltede koyere o yaltede koyere o hoyi saabu neɗɗo sa wi aɗa dara o aɗa bona neɗɗo a fotani bonde sa waɗani ko moƴƴi a fotani wadde ko boni joni noon avocat o noddi kam o woni koye wadde hen indema kayitaji galle ɗi so o waɗi hen indema o paari gasi so addi ɗum ɗoyno noon jinmi ko waɗandemo déposé daña passeport sa dañi passeport so mbaɗa yaha Dubai après eɗen jaaɗa Dubai eyi min de ndeysan ko an tan ni waɗi insisté affaire galle o kono min kam so woni no homin o ni ɗum waɗata en gaccidannoɓe hen tan gati min tataɓe mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettuma kadi so yimɓeɓe fof mbayino no mbaɗa ni hay baya goto woyata tampere hay baya goto woyata lefte aduna par ce que min guila ganduɗumen faade hande mi holani mi heydani kala to yumma fonno daranade ɓiyum a darnino kam ɗo c'est normal jamma e ñalawma normal so yimɓe fof mbayino mbaɗa ni mi wiyani hay goto ma tampi aduna he sah noon mo wurda ha yumma mbiɗa yettuma no feewi ala tan ko mbawmi wadde sona jarnadema ɓerdam ne ɓuuɓe ma neɗɗo noon ene wiye yo Allah yoɓɓe ɓerde ma tan bettina kono sa wiyama noon e bettini tan tan ɓerde ma nde wona moƴƴere kono an so Allah yoɓimi ɓerde ma nde ko jaam tan dañata ta jarama no feewi noreya min ka ɓiyam te kadi jawdi bamma ala mo ndenduɗa quoi mbiya wotemi lejjiti hande ɗo ndewɗa ɗo a yiiɗa ɓiye rewo toon muuyi aduna par ce que a rewi ɗo muusi hande heureusement nde pottuɗen no mbaɗa yidde jangde ni a yiiɗa ɓiye hande ara ene wuuro difficulté ji ɗeɗo jimi tampere ko nde mbawona hoore ma sa resama Allah hokkima ɓiɗɗo kañumne so ari wawno hoore mum aduna ko continuité woni hen wallahi ko gonga wallahi ko gonga eyyi ɗum noon wonde Allah jarama a jarama ɗum tan mbawmi wiidem a waɗi foof weltanimama no feewi mbaɗa andi so ari tan inchallah jaaha bureau passeport mbaɗa déposé passeport ma gasi ko ɗum tan heddi hen inchallah kay inchallah jarama tal weltima no fewi tinno tan di courage wallahi aduna o moom sa woni hen tinno tan min no ballirmami ni janggo e jaam annene ma yimo ceɓɗa doole balla ɗum min de mboɗo sikki to ndewmi ɗo tata mi sikkani so mami waw yowde ɓerde ɗe lefte aduna ɗe jiimi mi sikkani mais Allah ko moƴƴo
Possible. bandiraɓe musidɓe tedduɓe bisimilla moon e édition spécial garanɗen e oɗo saaha eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala ene yimde fodde yimɓe tato jaggama tawi ko waɗoɓe e trafic to banggue auto ji oɗo saaha noon kabaro tengti tawi tengtini ɗum ko joguiɗo konngol police leydi ndi o holliti wonde ɓeɗon tato kala oɗo saaha hande jaggama e ñalawma he kono kadi kabaro holliti mawɗo mabɓe o wiite ko Moussa oɗo saaha noon police leydi ndi nana yiiloma kalto yiya ko pawteɗo junggo e oɗo saaha mbo kalaten kowona ɗum tawi ko haalde sifa oɗon gorko ɓurɗo wawde yilede oɗo saaha e nder leydi meɗen ko gorko jool boɗejo joom jubbi manam rassaji joom yeeso ñirɓinigo kewɗo fitina e kala e saaha ɗo yiya ko sifa mbo police weeɗi en e ñalawma hande o gam haalande presse o on ɗon biteɗo Moussa woni ko yilede e oɗo saaha mbo kalaten ko ɗum wonno édition spécial mbo gadduɗen e oɗo ñalawma Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi. Yeah.